bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jonɗo en juule rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini noon kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko waɗoɓe feere ha jiiɗen calminɗen ardiɓe ɓen e galle o en garti e émission holmboni an ngol waɗi laabi temeɗɗe 250 eɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiitende holmboni an nam hande eɗen mbiya neɗɗo o tan o haalata hoore makko kono kadi so haalani hoore makko o andetaki en jeehi sen belama mbiyen ha ɗon ɗo Pikine sen belama kadi mbiyen en jeehi ha toon to département mo Podor jaaɗen ha toon to wuro ina wiye Pete nam o jibinako ɗo e lamorgo leydi Sénégal o jibinako ɗo e Pikine kono asli makko ko Pete to banggue meccal makko ko jayniyanki e haralde 53 woni 43e promotion toon to sesti ɗum noon ko hen o jeeya o golli e nokkuji kewɗi certuɗi gam humpito makko jaajɗo eɗen mbawi ƴettude hen yeeru toon to université mo Amadou Mokhtar Mbow kono jehen ha toon to Aline Diop mo Bambay so tawi en kaali ɗo ɓe mbi mataw jogorɗa ko jokkidde taw o haalani en jubbat ɗo seeɗa ɗum noon totten mo joni joni o salmodira e yeɓoɓe ayawa habrirde Pindi TV e émission holmbo woni an. Assalamu aleykum. Maleykum salam Ba Mody caggal nde jettuɗen Allah e nelaɗo muɗum jettuɗen nene baba en calminima en calmini kal jeebowo ndeɗo tufde wiyetede Pindi TV comme no mbiɗa ni mbiyeteɗen ko Abdoul jetteteɗen ko an jibitiɗen ko Pikine jeyɗen ko wuuro ene wiye Pete ko commune gonɗo jaaɗo e nder département de Podor en mbaɗi formation patuɗo e journalisme jaaɗen gonɗen e média seeɗe dañƴen opportunité wadde intégré l'administration publique duttiɗen janggoyɗen jaaɗen to wiyete CESTI mbaɗɗen master en communication et média option communication institutionnelle et politique gila nden ko hen gonɗen kadi ken windiyankoɓe eɗen bindi deftere ene wiye vicissitude d'un campus universitaire ma en gartu hen e Pular et inchallah so nduɗo mois de septembre o so maayi eɗen mbaɗa publier deftere heesere mo gandanɗa hoorema ko maison d' édition Gandal Afrique yaltinta ɗum deftere nde ene wiye chronique des fièvres silencieuses so ɗum ɓenni aussi eɗen jogui casquette goɗɗo commis conseiller municipal à la commune de Pété président de la commission jeunesse sport et loisirs to kaldeten ɗo hande min komi chef de service communication des centres des œuvres de l'université Aline Diop de Bambey so ɗum ɓenni aussi komi académicien fondation allemande ene wiye Konrad Adenauer 6e promotion e ko raɓɓiɗi ko on woni Abdoul Anne et aussi eɗen mbiya kadi ceerno Ahmad Tidiane Ba Khalif Mamadina Gounass yo Allah junnu gurdam makko yo Allah junnu gurdam makko yo Allah ɓoynuma jeese men kanko e galle makko kala tigui sa wi noon ma en jogo weltare no fewi wonno khalifa tedduɗo mo Madina Gounass ñagode jomiraɗo junnata gurdam dam o ɓooya kadi doysude en eɗen e mawludun nabi sallallahu alayhi wa sallam yahoɓe jaaha e jaam garta e jaam kono joni joni en jahata rési Abbas artan en e dartol gurdam koɗo men hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV en gatti e yewtere moɗon ndo kewɗen hebde e kala saaha taw nden ɗon yewtere ɗo watta ɗum ko Ba Mody tonggode nde hande ko 251 omo ardi e koɗo makko hande wiyete ko Abdoul Anne holi gonɗo Abdoul Anne Abdoul Anne yi aduna ko to Pikine e nder banlieue dakaroise lasli makko ko commune mbo Pété tawa Pété noon tawate nder département de Podor Abdoul Anne ko diplômé en journalisme o heeɓi fartaŋi rewde e médiaji kewɗi ko wayno Convergence FM Al Amin TV e Safina FM e ngal dewal hokkimbo udditare e haqqillantagal kewgal kombo wawa gollirade to banggue information kam e communication nattindiral e nder rendoji caggal ɗum o naati jokkolante ko entreprise keeriɗo to banggue communication ngal dewal hokkimo damal wawde ruttade
e nder amphi théâtre tonto Doudal Diaby Hattide ngam omo ɓeyda gandal ko ɗon o natani ses o heɓi hebloji en communication et média to bangue communication institutionnelle et politique parcours makko to bangue golle nannimo to ministère du développement communautaire plus précisément to direction de la communication mbo pima duuɓi ɗiɗi caggal o yawti université Amadou Mahtar Mbow hitande o waɗi toon o nawa université mbo Bambey comme chef de service de la communication. Abdoul Anne ko windi yanki kanko windi on roman vicissitude d'un campus universitaire paɗaɗo publié to Harmattan Sénégal pellital Abdoul Anne yawti keeri sabu ko conseiller municipal ton toppete kanko halfina cukago coftal ɓalli kam e welnere mbo commune o omo jeeya e fondation allemande Konrad Adenauer ke ɗi fannuji Abdoul Anne heewi dillude ngam hokkude rendo mum doole mum ko o Abdoul Anne woni koɗo bamodi e yewtere meɗen hombo woni an yawtonde ɗo e pindi média taw tongode nde ngol lawol ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e goho ɗum noon caggal rewa rewi o biographie o beela aɗa wawi min hen woni natal ngal waɗande min hen commentaire ko tubak wiyata commentaire ko noon dañƴen bac e BFM ko lycée Ceerno Hamme Baba Talla mo Ciloñ Allah waɗi 2010 gummimi jiknaɓam nawi kam Ciloñ directeur école de mabɓe mi salmini ɗum de passage ko kawam joom suudu makko enenam jiiɗimo e baba nama wiyete makko gonmi sara makko mbaɗa jangga toon dañmi BFM dañmi bac nde dañmi bac lycée Ceerno Hamme Baba Talla mo Ciloñ mbaɗami orienté université Cheikh Anta Diop de Dakar département lettres moderne woni français Allah waɗi haqqille o woni hen tan ko wonde journaliste par ce que a yahat aɗa yeeɓa télé aɗa yiya mbiya il faut mi wona ɓeeɗo aɗa yiya waɓono Mamoudou Ibra Kane en haqqillam nangui wonde jayniyanke jaami mbaɗoymi formation wonde jayniyanke jaltumi gonmi e média puɗɗorimi koto wiyete Convergence FM la radio panafricaine gonmi ɗon ko juuti après mbanmi comprendre gueɗel gotel presse ene hokkuma inde kono hokkatama kalis te min kami keñinoɗo a jinnoɗo kalis kami jinnoɗo kalis par ce que sa woni suka jiknaɓe ma tampe ma ha a janggi janggo jiknaɗo ma ko poɗɗo yaade retraite ka poɗɗo wadde lomto e ngol ɗon lawol wona lawol min ngol potmi ƴettude pamin min kami poɗɗo ummade journalisme mi yahan waɗa spécialisé ko wiyete communication institutionnelle pour mi wawal gollade e administration publique taw jerami toon ko wiyete ko communication jaami sesti mbaɗmi inscrire master en communication et média option communication institutionnelle et politique ne waɗi woɓɓe choisir option ngaji goɗɗi ko wiyete communication des organisations ɓe communication de crise ɓe communication événementielle mais commune nder hen nde garmi toon nde taw déjà mboɗo wonno e administration publique par ce que gonnomi ko ministère développement communautaire précisément au programme PIMA à côté de Thierno Amadou Sy l'ancien directeur de l'APS que je salue de passage juuramo l'homme de Nabbaji Siwol Amadou Sy Thierno Amadou Sy gorko moƴƴo gorko mo Nabbaji Siwol Allah waɗi fawi kam e jungo makko emin gollodira ɓe mbaɗi kam toon confié min foti wadde intégrer les langues locales dans le plan de communication de l'institution APS agence de la presse sénégalaise non pima gila ceerno yahani APS ko ceerno wonno directeur de la communication nder hen ganduɗen pour mbawen wawde tidde eko gonɗen e dow mum ko par ce que meccal aɗa wawi ɗum wiide ko ɗum jinmi wonde kono so yaki ha naati hen poɗɗa ko haɓanade gueɗel gotel woni holɗum sene lime wawɓe ko watte ko yataw an aɗa lime hen eko poɗɗa salade aussi ko jogoɗa opportunité de travail taw mo liggontoɗa o kanko jamais o ala satisfaction eko yoɓatma ko mbin mbimi yomi ruttu duttimi janggoymi mbaɗmi spécialisé communication institutionnelle et politique ni gummiɗen pima dañɗen opportunité mbaɗɗen recruter l'université Aliou Diop de Bambey en qualité de chargé de la communication du rectorat et membre du cabinet directeur de l'université Aliou Diop ligguiɗen toon duuɓi ɗiɗi opportunité goɗɗo ari joguiɗen bandiraɗo men guiɗo men mawnam mo Allah waddi amen kankone aussi kankone aussi ndewnani min koye ɗum dillanmi o wi komi bandi ko minen ndendi tomin jaa o fooɗi kam yomin gollodir on woni Moussa Hammadi Sarr o itti kam toon o addi kam ndewyiki haw ummi ɗon o natti wonde ɗon duttimi université Aliou Diop Baldé depuis mars 2025
kami baɗaɗonomi chef de service de la communication nder hen Allah waɗi sa ƴeewi gila jaltumi e média ko liggimi ko fof koye nder université ji gollumi janggumi koye université publique gollumi koye nder université publique à part mi rewi entreprise goto communication sociale ene wiye Jokalante ɓe liggodirta koye remoɓe nde gummimi ɗon mboɗo woni milieu universitaire mi woni étudiant mi pari mboɗo golla hen mi yimi ko hewata e nder université ji ko gandum université ji vocation première mabɓe foni ko wawde jangguinde sukaɓeɓe holno ɓe mbawirto dañirde gandal janggo au delà ɓeɓe daña meccal ɓe mbawa nafde koye mabɓe e balle banggue kopporeje mais hol gartam mo mbawi joganade société o par ce que kal ɓiɗɗo sénégal najo hande ene jogui ko wiyete ko redevabilité e leydi ndi par ce que leydi so ñamminima leydi so yarninima so nannima école a yoɓata a wonani école privé sa mawni an aɗa foti ƴewde holko mbawɗa nafde leydi ndi pammi noon université ji no jarata ni il fallait ko woda ummiɓe mbaɗa alerté Allah waɗi mi wawa wonde jimowo mi siforaki ɗum mbimi yomi windu au début mi jiiɗi windude mi anda holto ndewmi hemi winda par ce que comme kala journaliste diandiyanke ene foti jogade plume wonɓe noddumi mboɗo salmina musidɗam goto ene wiye Abdourahmane Diène kankone ko diandiyanke ko correspondant Sud FM au niveau de la région de Matam ko omon toon en tant que professeur de français jewtidmi e mabɓe puɗɗimi windude deftere nde bindumi ha paari nawmi armatan mbimi ɗum ɗo de kam mi jiɗɗo yalta ɓe gartiri kam batakal ɓe mbi batake ɓe mbi kam min liiri hunde ne waɗi fayida kadi ene foti wawde yaltude Allah waɗi yalti binduɗen livre nder hen noon gonɗen koye wadde dénoncé politique kewɗo e syndicalisme kewɗo gonɗo au delà de jangde e nder université ji publique Sénégal gummiɗen ɗon gonɗen mbaɗɗen hankkandi ɓorniɗen oɗo casquette biyeteɗo écrivain walla auteur ɗum tagui hande eɗen gone e lawol yaltinde deftere wonde te en kalani ɗon so Allah haaji tigui ma en gartoy e defte ɗe kono haade toon to banggue situation gurdam holko ciftorta e gurdam ma taw sa jooɗima gonɗi ene mbawi yaltude yeeso ma ciftortumi ko gueɗel gotel mboɗo jogui tanam goto yo Allah yurmomo yaafomo Allah harnam aljanna yen ɓooy sakkanademo e donademo amin amin ya Allah kanko jibini jignaɗam gorko mo wiye Kouro Ali Mbaye mo jaa e Mauritanie wuro ene wiye Sori Malé ko teskotomi e gurdam mam ko nde kabrami o yalti aduna on ñalawma muusi kam no feewi muusi kam saabu proximité momin joguino saabu ko andintano kam aduna par ce que mboɗo andi wonko heewi ko wonno e makko ko hewɓe ganda Allah waɗi min e sobdemi mi yeki ha kon ko gandanɗa hoorema ko kanko totti kam ɗum waɗi ɗum e yam te hewɓe ganda tinani kanko tan woni ko gandanɗa hoorema somi miijima o natti wonde ɗo ene musami no feewi so diwi ɗum min mbiyammi aduna mi ala hen regret e suwajam par ce que neɗɗo sa woni julɗo aɗa foti hoolade kala ko Allah waɗi e lawol maɗa kadi sa woni julɗo aɗa foti salade ƴewde holko caméraman o dañi holko ronki holko baamu dañi ko ronki gananda an ko poɗɗa hebde ko tan ko Allah feccuma ko to mbanade fof ka poɗɗo hebde ko mbaɗɗa ko ala kulli alin ko Allah ene wela rewnuma ɗon ɗum tagui min tant que haqqillam oɗo ene woni hen wonde julɗo ene wonni hen jiɗɗo ceerno Ahmad Tidiane Ba mo Madina Gounass ha heewi e ɓerdam mi jogota ko regret e ko mbanmi tigi ɗum rokkatma force ɗum tan hokkata kam force ceerno Ahmad Tidiane Ba ceerno Ahmad Tidiane Ba kam joguiɗo sehilam goto mo wiye Ibrahima Radielli ko guiƴam minen ndendi wuuro ko guiƴam minen komin famarɓe duuɓi o yehi Dakar warto nangui wirdu mbimi an kam neɗɗam ɗum yawani o wi sa yi tan mbatta kono mbanmi ni sa yi ko jimi ko tan a waɗat no mbanmi ni ɗomi de mo wuuri mi yahat mi nanggani wirdu kono guila jaami jimi toon ko gandanɗa hoorema hay nokku ala heewi hande to neɗɗo joɗoto e téléji eɗen kaala sernaɓe ko ene famɗi ko jeyata neɗɗo ne limta sernaɓe lima Cheikh Oumar ene famɗi ko jeyata neɗɗo ne jooɗo e téléji kaalateɗi wiyeteɗi ɓurde mum ha neɗɗo haala ceerno Ahmad Tidiane Ba par ce que jomum en gonani e folklore holno ardema an ardeyam
ko Ibrahima Radiel no mbimami ni nde wi kam noon nde jaami ha jiimi da ha Madina Gounass jiimi aduna gonɗo toon o wiye ɗo ko nder ladde ladde tuula heela ko worɓe ɓolɓe ndenti noppi ɓaleji ɓoli jeeta ɓeɗo hay goto hen yoɓaka hay goto ɓornaki jesner hay goto waɗani cakkaji or a wawa andude miskin a wawa andude dañɗo a wawa andude bonɗo a wawa andude moƴƴo yimɓe foof poti gandumi ko ɗo gonga woni e so tawi noon aɗa wiya ko ɗo gonga woni aɗa foti hoccude ɓerde ma mbaɗa hen baɗɗo incarné gonga o e Allah waɗi kadi min ko koddiɗam o jaako cikkitto min kon pernajo est ce que est ce que ceernamo Tidiani yo Allah junnu gurdam makko en salmini waɓene Djiby Dieng en Dialal en waɓen Mouhamadou Siraji en donc ko almuɓe yettiɓe Mouhamadou Siraji an ceerno Siraji an mbaɗoɗo yewtere o wande fayida sa haali ɗum dillat minen jiknaɓe men ko almuɓe Seydi Cheikh Ahmadou Tidiani mbiyeten woni khalifa mawɗo mo Madina Gounass almum jiknaɓe men tari guilay imam tariji Alaji Amadou Hammerou en calminimo o passage e kaaliɗen ko almuɓe ceernamo Tidiani Ba khalifa mo Madina Gounass ɗum noon joni jaɓanten ko holno jiiruɗa haalate ko e leydi Sénégal actualité woni étranger ji woni nationaliste en kaala yoɓe jaltine leydi ndi beela ɗum ina moƴƴi e Sénégal wona yoɓe jaltine leydi kono noon min mboɗo yaadi e koɓe kalata ko Tahirou Sarr harata ko min jaami koye yaaduɓe hen gaga ko calimi hen tan ko wonde wiide ko wiide fulɓe Fouta ɓe par ce que min pullo sa wi pullo Fouta kaɓe nanguɗo ko min mbiɗa kaɓe nanguɗo ko min mbiɗa par ce que so tawi a wi pullo tan hankkandi a nemi leñol e so tawi a nemi leñol tan kala jokkiɗo hen ene foti hen wawde yiide hoore makko haysino kanko mo andi o jaaka hen hande wona fulɓe Fouta tan gone leydi he Niger ji nanɗo foof nanɗo maintenant kala leydi ne jiiɗa ene foti wadde ko wiyete ko organisation leydi ene waɗi no natirte an hande a wawa finde tan kocca paɗe ma tan jaaha aéroport mbiyaɗa yaha États-Unis koɓe kalata ko firti ko eɗen poti ƴewde kala natoɓe leydi ndi laamu ngu ene wawi andude kaari naatiɗo hande ko to o hucci e leydi ndi ko to o fayi o waɗe enregistré o heɓa kayitaji ɗi poti kolliroje kanko o wona ɗo o jeeya on foti jogade carte de séjour hande min mboɗo heewi yimɓe wuuro amen jeeyaɓe wonɓe Gabon mais kala nde ɓe gari parfois mbiyatma komin poɗɗo ruttade hade carte séjour am gasde firti ko toon ene waɗi organisation mo gandanɗa hoorema kamɓe eɓe ganda ɓe jeeyaka ɗon soɓe gaare yaltude ene waɗi koɓe keɓata soɓe natti ene waɗi kolliroɓe natti Tahirou Sarr en ɓe noon ko ɗum ɓe kalata leydi ndi il faut waɗa organisé par ce que kala leydi ne jaaɗa ene foti waɗede ko waɗede privilégié oɗo jaaɗo e wuuro ngo hande so tawi liggeyaji ɗiɗi darima liggey nanɗo dari a waɗi déposé an ka Sénégal najo min mi wona Sénégal waɗi déposé en potani yaade entretien Sénégal najo foti tottede ha para min ɗum noon mboɗo yaadi hen par ce que neɗɗo saɗa foti wallude guitta wallude ko ɓiɗɗo wuuro ma ha para mbawa hen rewnude goɗɗo ɗum ko aduna o hande didori noon enen foof en jii hande Donald Trump coupe du monde ɓennuɗo o Sénégal yeehi taw nawani supporter Côte d'Ivoire nawani supporter par ce que Donald Trump ko eɓɓi enen hoten garton o itti kadi carton rouge ko meeɗa yeyde e histoire football wadde gasi ɓayde ɓeɗon koɓe eɓɓata ko hoccude hunde hoccude wawde dolnude wawde tengtinde e wawde hollude ɓiɓɓe mabɓe ɓiɓɓe leydi mabɓe ko kamɓe ɓe gonani ɗo mais hande sa ƴeewi Dakar ko capitale paɗen koye wadde organiser les Jeux olympiques de la jeunesse pour la première fois e nder Afrique mais hande kala to mbiɗa yimiraɗo goto debbo nan ɗon murni ene wonde sukaɓe tati eɓe jooɗe bedde c'est pas joli joɗani e dow capital ɓeɗon ko fotɓe waɗede organisé ɓe jaa ko Niger wiya Niger neɗɗo ala yalade comme Sénégal naɓe kam a yahatɗa ceerno wima sakko ko tan wi ɗumin ɗo tout le temps ne waɗi sakkotoɓe après kamɓe yooɓe gone beddaji men sa ɗum ɗon ene foti wadde organisation d' abord ene foti wadde organisation kamɓe koɓe namdi ko organisation maintenant kono wiide fulɓe Fouta ɓe ɓuuron yooɓe gommoɗo je ne suis pas d' accord par ce que min sanimi pullo Fouta anemat kam par ce que min kami nanguɗo pullo ko pullo tan jeyɗa Fouta Toro jeyɗa Fouta Dialo jeyɗa Fouta Masina gandumi pullo ko pullo te kala pullo ko bandam tigri ko wona ko ɗum holno jiiruɗa jaynirɗe ɗe e jayniyankoɓe hande jaynirɗe ɗe e jayniyankoɓe jaynirɗe télé ɗi radio ɗi jayniyankoɓe ko haaloɓe hen holno jiiruɗa ɗum aɗa andi won gando goto o wi
waɗino saha goto won hen yimɓe kalata won hen haalluji tan koye nder baruji a yahat jara walla mbaɗa kaala e bar o wi hande haalannoɓe musibbaji e barɓe foof joguima possibilité tottede timde caméra e tottede micro ene kaala sernaɓe ene keɗo jiknaɓe men ene keɗo addir ɗum hande ko wiyete ko la mondialisation murtuɗo jow wiyata mondialisation e mondialisation oɗon nde o ari nde o ala keerol e hay nokku kono hande sa ƴeewi kala joguiɗo caméra mum joguiɗo téléphone mum ene wawi wiide hoore mum ko jaydiyanke e hande pour gona jaydiyanke wonko firtata an ka wonko tengtinto neɗɗo ko jaydiyanke par ce que hande an a wawi finde tan jaaha hôpital Youssou Mbergane mbiyaɗa safra wow taw a janggani ɗum kono hande neɗɗo ne wawi finde tan wiya ko journaliste alna ɗum diplôme alna ɗum gandal alna ɗum formation ɓayde ko kañum no waɗirteni ene weeɓi a jottan kaala tu penses que c'est facile alors que c'est pas facile parce que le journalisme ça répond à des critères et journalisme aussi ko formation hande mi yiyat e télé ko wiyete ko revue de presse min e formation mboɗo joguino module biyeteɗo revue de presse no janguirmi revue de presse e kamɓe no ɓe mbaɗirta revue de presse ni way kono Allah waade alwal ni addi ɗo ceerno hammeli au passage en calmini ɗum wi woni hen ko mogoyankagal yantata hen dal e ko janguina ko ina serti c'est vrai effectivement gonɗinde haala ma tan awluɓe jaafa kam ko mbaɗata koko ngawlagu dimpar koɓe goni ko ay hande bamodi mi weldat he muɗum walla ene jogui won hen position en leydi he mi waɗa revue de presse mboɗo monta ɗum e joni sa ce qui est derrière neɗɗo hande won yoɓateɓe waɗoɓe revue de presse ɓe won tottoɓe ɓe kaalisaji ɓe kaala e mumen par ce que min mi wonino e presse mi yi ko way noon ɗum ɗon foof ko wiyete ko ene foti waɗede organisation fuɗɗinoma avec la carte nationale de la presse maintenant à un moment donné il faut aller au delà de ça aller au delà de ça aussi pinɗo foof so udditi télé muɗum goto foof so wi ene wona jaydiyanke hande ɗum tagui wuuro ngo ene satti en mbawi wiide ni ko oɗon prolifération média o ko ɗum addi hande Pastef hande jogui posture mo jogui o e leydi ndi par ce que ko les sites internet là ko kamɓe mbaɗi ɓe propulsé ko ouverture de la communication waɗi ɓe propulsé par ce que ɗum ɗon foof y a pas une organisation derrière mais alhamdulillah par ce que ardiɓe leydi ndi ɓe puɗɗima famde ɗum sa ƴeewi hecci hanki assemblée nationale ko luwaji gotono ɗi ko faati e ko way noon par ce que communication waɗi ko pecce hande sa ƴeewi joni neɗɗo a yiyat ministère goto ene waɗa recruter le chargé de communication ɓe mbima chargé de communication momin mbaɗa recruter o yataw aɗa wawi wadde affichage infographique yataw aɗa wawi montude yataw aɗa wawi wadde committee manager mais ɗum ɗon wawa wonde par ce que wawa wonde foof goto foof yata ko banggue muɗum spécialité fogue mum soit ka communication ka chargé de communication soit en cas infographique fere ɗe ɓe dogata ko est ce que wona fere ɗe ɓe dogata mais ɗum ɗon noon maya ha maya a dañata profil oɗon walla so tawi a dañi profil oɗon profil so wimum on wawi ɗum o laaɓananimo reedu so yeki ha nder et dans la pratique il aura des soucis o wawa ɗum ɗo o wawa ɗum o wawi oy an a wawa goto fof wonko wawi spécialisé makko c'est ça ko ɗum tagui noon kala institution mo jaaɗa ko woni toon ko wona chargé de com wiyete ko service communication département de la communication direction de la communication ou cellule communication nder hen waɗat le caméraman waɗat le photographe waɗat l'infographiste waɗat le communicant et kamɓe foof ene waɗi nak une personne qui gère le management c'est lui qui coiffe tout le travail ko ɗum ɗon par ce que noon so tawi a woni leydi jaydiyankeɓe ala organisation kadi goto foof ne andi hande so tawi bamodi waɗi organisé conférence de presse moni attat iPhone am rek mi yaha mi waɗa alagne après so pari comme il y a des perdiums les gens en profitent ko effectivement ɗum woni Sénégal les gens en profitent ɗum woni Sénégal min ko jangguinami ko perdium hay goto fotani ɗum tottirde min e ko jangguinami et ce qu'on m'a enseigné dans la com éthique et déontologie ene sali neɗɗo jaaha couvrir totteɗa perdium par ce que ko poson neɗɗo so tottima par ce que ko tagui perdium ene sale e métier o so tottima hande o tottima janggo so ɓooyi ko yiɗi kala ko ɗum tan kalta ko yiɗa haalta won kalta tan ko moƴƴe makko hay ko bone makko halta donc a natti est ce que ala hen ñingoɓe galleji ɗoɓe gommoto ɗi ɗoɓe gommoto woni organe uji de presse ɗoɓe jaltat ɗi ɓe jaaha est ce que wiyatake ɓe keɓani pasuji ɓe jeehi ha toon ɓe keeɓi hay saka lawol saaha eɓe jejjita ɗum dal tawa ko neɗɗo waɗi kolo nawi hoore mum yetti toon ina ƴeewa perdiam ene waɗa par ce que peut être ça parfois arat sa an maison de presse ma nulma maison de presse ma nulma yaya couverture jaaha tawa toon collègue ma goɗɗo te kanko nulaka par ce que omo andi won ko heɓete ɗum tago addi hoore makko e ko heɓata ko so pari o yaltinta ɗum sah
te an organe ma tottat ma passe jaha foti tottudem passe jaha organe ma foti tottudem passe aller et retour parce que information sodetake information ala pari kadi information ala limite ko journalisme tan woni métier mo jiiɗa ala samedi ala dimanche parce que l'information ça n'attend pas et maintenant so tawi an a yeki ha a wi aɗa waɗa engagé aɗa yiɗi wonde ɗum ɗon il faut mbawade respecté charte métier mais hande sa ƴeewi e temedere journaliste sénégal ko ɗiɗo mbayi noon walla goto ça c'est ko réalité c'est un fait ko hunde gandanɗa hoore e onon e nder meccal ngal enen mbiyata les faits sont têtus e ɗum ɗon hay goto wawa ɗum ittude mais Allah waɗi ko sohlaji mataw ene keewi galleji ɗi aussi maison de presse aji no poti toppitirade jaynankoɓe ɓe toppitiraki ɗum noon sa ƴeewi min mi woni e maison de presse ko ɓuuri hitande presque ko 30 000 keɓannomi so lewru maayi presque passement tan jomum tottat ma ɗum ɗon so ɓooyi wawata wadde couvrir passement so ɓooyi tan annene a waɗat gueɗe jajaɓe tigi ko gandanɗa hoorema a fotani ɗum wadde tigui en jahota en ɓosat beela aɗa wawi serdude chroniqueur journaliste spécialiste consultant fof ene serti garen e journaliste journaliste woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema o waɗat o tottirto information et pour o totta information o kalanmi koye français par ce que mi anda mowoji ɗi no ɗi mbiyete e pulaar allez-y journaliste pour tottira information ene waɗi processus mo poɗɗa rewde ene waɗi ko wiyete ko recueil de l' information sa waɗi recueillir information a pari mbaɗa traité information ko wiyete le traitement de l' information mbaɗa ce qu'on appelle le recoupement par ce que recoupement tagatma andude information ene waɗi solide walla waɗani solide so pari noon mbaɗa ko wiyete ko la diffusion totta ɗum yimɓeɓe ganda koɓe keeɓi ko information cirɗo ɗum woni métier journaliste kalmo watta ko way noon omo yaltini information wona journaliste yo innir hoorema ko goɗɗum chronique wona meccal dans le métier chronique wona meccal chronique ko genre journalistique chronique way kono mbiyata reportage ko mbatta ɗo ko wayno interview wayno ko billet ko genre journalistique maintenant en jeehi no média ji mbaɗiri Europe ni hankandi watti ko waɗoɓe chronique ɓe Sénégal ɓe gona chroniqueur uji min ɓe poti wiide koye mabɓe ko des commentateurs de l' information ɓe koccat information ara ɓe kaala hen haqqille mabɓe to tolni on par ce que sa ƴeewi aussi chronique ko genre journalistique ɓurɗo sattude te ɓeɗon ɓe janggani ɓe ngala ɗum dalil ɓe mbiya koye mabɓe journaliste te ɗum ɗon ɓuuri sattude e nder journalisme chronique ko yaɓe chroniqueur uji ala ɓurɓe hen hewde ala hen gonɗo jayniyanke ala hen gonɗo jayniyanke hay hande ni par ce que gonɗo jayniyanke o dewɗo lawol ngol on wiyata hooremum chroniqueur on ko journaliste tan maintenant e nder hen on wawi wadde écrire on wawi windude papier chronique on wawi windude billet on wawi windude goɗɗum e goɗɗum taw ko article mo gandanɗa hoorema ko presse c'est affilié à un genre journalistique bien déterminé ko mbiɗa ko spécialiste ene wona kono spécialiste ko jangde nde taw d' abord communication ene wawi yaaji min komi communicant spécialisé en communication institutionnelle et politique ɗum ɗon a yahan jangga ɗum komi journaliste kam mbaɗɗo spécialisé en journalisme sportif comme Aboubacry Ba en hande sa invité men aɗa andi espoir par ce que Aboubacry Ba waɗani ɗum hoore makko par ce que o jaaɗo janggi Jérém Diouf en ɓen ko kayitaji keeɓi hande enen kalanano ceerno en ce sont des journalistes politiques ko kayitaji ɓe keeɓi le doyen Chérif Dia en ko ɗum ɗon ɓe janggi Cheikh Yérim Seken ɓen ko ɗum janggi ɓe ceerno Yérim Seken ko ɗum janggi mais ɓe pinani tan ɓe mbi komin analyste uji komin ɗum ɗo heddoro ko joni politique o tagui métier o aussi boni par ce que parti politique kala en jogui jaynankoɓe muɗum politicien kala en jogui haaloɓe ɗum tagui parfois aussi fof firodiri natodiri et consultant woɗɗani spécialiste par ce que a jogoto métial ma an ko ɗum jangguɗa mbiya kam Abdoul mboɗo jogui projet goto kam mi jiɗɗo gona kam tu gères la consultance en communication en fonction et spécialité mo joguiɗa o le caméraman kanko omo jogui spécialité o ara kanko o adda en consultance par rapport e ko janggi ko fof so rendi on fait ça on dossier de com tigui laaɓi Abdoul vraiment so wonano tan eɗen terodira e hojomaji men en ɓosat kadi oɗo goɗɗo o holno jirɗa laamu ngu e lamɓe ɓe en tant que intellectuel caɗele laamu ngu e FMI e dette cachée holno jirɗa ɗum aɗa andi en tant que intellectuel je vais essayer
bon mi anda ni taw komi intellectuel parce que ko gandumi ko aɗa andi kala ko jila e aduna ko communication enen fulɓe eɗen mbiya haala belka j'ai oublié le proverbe haala belka eyyi ko sadak eyyi yo haala belka aɗa andi sa ƴeewi ko addi ɗum ɗo foof ko erreur de communication parce que so tawi kanko l'ancien premier ministre Ousmane Sonko kanko yiki publiquement o wi enen Sénégal naaɓe joguiɗen ko un état faussaire so wi det mo Sénégal joni ko det kase ko suuɗa ko fenade firti ko état men c'est un état faussaire parce que det kase so woodi wona le président Macky Sall waɗi ɗum parce que il y a des agents il y a un ministère qui est en charge il y a des agents qui sont là-bas il y a des responsables jannguɓe jangguinaɓe ɗin métier ji anduɓe ɗum te nde ɓe gari nde e oɗon det kase mo wiyo gonnoɗo directeur e nder oɗon on ɓe kocci mbaɗum ministre ngara mbiya det o ko det kase là a hocci Sénégal a waɗi ɗum ko wiyete ko la risée de tout le monde entier ɗum ɗon rewi e fimi ɓayde mbiɗon état mon ko état faussaire kolle amen gadde amen firnde kolliroje état mon ko état faussaire guila hanki ha hande ronkama yo adde holko feɗɗi hen fawede rewi hen wattini kanko e président ɓe certa par ce que il fallait ɓe certa ko ɗum addi hande caɗele men en mba hebde FMI ko jaten ko à l'intérieur dans nos voisins hande c'est honteux ko wiye Sénégal ko yontaɓe Mali walla yontaɓe Côte d'Ivoire ndendinto weccat totta ɗumen alors que nde ɓe gari nde tous les signaux étaient au vert possibilité hande wadde tawnno en diwi ɗo tawnno hande ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nana waɗa pose des premiers nana waɗa inauguré mais il avait peut-être ko jinnoɗo teddugal ruttude gonnoɗo ɗon premier ministre o yinno ruttudemo teddugal nde wiiɗi ruttudemo teddugal nde o tottimo kadi ko heewi presque ni hewɓe ne mbiya ko kanko ni ardino leydi ndi e ɗiɗon duuɓi ɗiɗi nde o andi dañi ko premier ministre meeɗa dañde hay goto meeɗa ɗum dañde est ce que ni hay président dañi ko dañi o ko e Sénégal o dañi ɗum ɗon foof mais o wi Allah o yonaka te neɗɗo aɗa wawi fondirde hono ma kono hay goto wawa fondirde tigi rigi mbeɗa andi en ɓosat holno jiruɗa création du parti kiiraji mo président Diomaye en mbiyat meeɗa wadde neɗɗo lammine ha wona président rutto waɗa créé parti politique mais président ene sohli parti politique par ce que ene sohli parti bawɗo wawde waddemo défendre bawɗo wadde défendre les actions du gouvernement et il fallait que le président Diomaye waɗa créé parti politique il paraît kanko o jogo assistir politiquement ɗum tagui kanko waɗi ɗum créé ça c'est une belle opportunité et cela aussi prouve que Sénégal ene waɗi ko wiyete ko démocratie goto foof so yiiɗi wadde lafol muɗum ene wawi wadde l'essentiel kala ko wawi waɗede hen ko yo foof kono yen mbad pensé tout le temps intérêt Sénégal e jaɓɓal ngal jimi on wone yaɓɓude ngal cikkumi nangumi ko président Diomaye à l'heure actuelle o mone e lawol yaɓɓude pour intérêt du Sénégal et pour intérêt Sénégal naɓe au moment où omona ƴeewa tout le temps discours makko hollum ko yen mbad fédéré Sénégal naɓe foof ko jaam woni foof par ce que haydara wawa waɗe construire to jaam ala tigi rigi en jahat eɗen mbala eɗen mbawi ɗum yeredirde hakkude Mamadou Dia e Senghor Diomaye Sonko wona gotum ko tagui wona gotum Mamadou Dia o waɗani o alani cuusal haqqille makko hokkatamo haw waɗa ko guittaɗo ñanden o ko ha l'ancien premier Ousmane Sonko ko waɗanno ko haqqille makko hokkani mo ɗum maintenant kanko omo wiya hoore makko ko Mamadou Dia omo wiya hoore mais ɗum ɗon o waɗanimo Mamadou Dia par ce que Mamadou Dia à un moment donné kala nde yiki fooɗi hunde omo andi wonko gandanɗa hoore ma il y a des limites à tout ene waɗi ko wonko gandanɗa hoore won sa toon tolnotoɗa mijotoɗa ko leydi ndi hadema miijade hoore maɗa e neɗɗo mo gandanɗa jiiɗa e neɗɗo mo gandanɗa hoore ma kanko kala to wawi wonde hoore makko tan o miijoto hadema ko miijade leydi ndi par ce que kanko leydi ndi ko kanko tan foti ɗon wonde ko kanko tan foti yimɓe fof poti ko rewde makko ene fetta juuɗe tigi rigi a yaltini deftere hayso hojomaji tati artan min e situation deftere nde sifaji mum mi haalnimo nane deftere nde wiyete ko vicissitude d'un campus universitaire vicissitude woni gona e saaha mo gandanɗa hoore ma hande weela janggo metta gonɗen koye nder université liggotoɗen jangguɗen koye nder université ji e nder hen jaaɗen ha nder jiiɗen injustice o woni hollum sa ƴeewi e nder université ji Sénégal
ko wiyete ko codification tottirgol cuuɗi gonɗe nder université ko wiya ko kal keɗɗo yeeso ko ɓen foti heɓde mais nder heen wonno les directeurs là d'habitude ko politique tagi ɓe nomede so ɓe ngari ɓe koccara ko étudiant ji jaaɓe gure maɓɓe ɗe ɓe totta ɗumen nokkuji ɗi gona heen ɓe kocca sukaɓe jaaɓe parti politique ko ɗumen nokkuji goni au même moment bamodi ɓurɗo jogade note moƴƴo ene ummo Rufisque ene ara te ko place muɗum ɓe goni ene waɗi goɗɗum ko wiyete ko aussi des tickets des œuvres sociales au lieu totte fotɓe tottede ɓe tottetaki alors que hande hunde so haalama social wiyete ko étudiant handicapé hande ɓeɗon ils sont marginalisés ko goɗɗum hande won wonɓe nder université ene mbiya koye men ko syndicaliste uji min mboɗo jogui musidɗo goto ha joni mboɗo yiyam université te minen dañi bac komin dañi bac hande ɓuuri duuɓi sappo par ce que kamɓe ɓen toon ɓe ngala haaju ɓe miijaaki liggade ɓe miijaaki hol miija kamɓe toon tan ɓe ngoni kala génération garɗo ɓe gonda e muɗum eɓe guura e université o ɓe mbaɗa profité et à un moment donné il fallait dénoncer ko ɗum mbaɗɗa e deftere nde ɗum ɗon mbanmi dénonce ko ɗum ɗon gonmi e waytade ɗum ɗon leydi wona lawol mane deftere nde yaltata deftere nden yalti gila ɓooyi yalti gila ko ɓooyi yalti gila 23 mars 2025 yalti mars mars 2024 yalti nde yalti nde ha paari le 3 avril mbaɗɗen cérémonie mawɗo sur la VDN maison d'édition Harmattan Sénégal mbande ɗum pare honorable député Moussa Hamadi Sarr mbaɗɗen ɗum c'est vrai mbaɗɗen ɗum c'est vrai no woodi en kaaldin hen ni ndeke yaala professeur Harouna Dior wonno toon mbaɗa salmina banam debbo mo Allah waddi kam musidɗam kankone yo Allah junnu balɗe makko moƴƴina battere makko l'adjointe au maire de Guédé village honorable Habi Sidi Ba kankone aussi wonno kanko gadimi ɗo waddude yewtere émission holmo woni an esam honorable Habi Sidi Ba esam neɗɗo moƴƴo debbo mo beelel kelle kodde haw Samba Dabali wi debbo ɓuuri gorko ko neɗɗo moƴƴo tigi somi wiyanomo hande e nder département de Podor gaga ko Moussa ɓurmi wawde liggodirde kono mboɗo wawi wiide hande kala dillo e politique nder département ɗum Habi ɓurmi horsinde ɗum kono aɗa jogui deftere wonde nde jiɗɗa yalti fin du mois de septembre inchallah mboɗo yaltina deftere ko ngolto ko Harmattan wonno édité deftere nde ndeɗo deftere waɗa ɗum édité ko Gandal Afrique Gandal Afrique ko maison d'édition kesso ko président PLP waddi amen président programme promotion du livre et de la lecture ko musidɗo aussi ko bandiraɗo omo jeeya ko Bohi Diawe kanko waddi kay makko deftere nde yaltata ko fin du mois inchallah deftere nde wiyete ko chronique des fièvres silencieuses nde ɗon deftere mboɗo heppa kono yaltata par ce que ko heewi hen ma artuɗo kono heewi hen ene haala Daha Madina Gounass ene haala Ceerno Amadou Tidiane Ba eɗen jiiɗi kadi inchallah e ndeɗo hitande haade mum gasde eɗen jiiɗi yaltinde livre goto ganduɗa hoorema waɗata ko retracé e vie et œuvre de Ceerno Ahmad Tidiane Ba la vie et œuvre Ceerno Amadou Tidiane Ba eyyi ene waɗi deftere wonde haalata ko vie œuvre Ceerno ene haala aussi posture mo Daha Madina Gounass so tawi hande ene haala heddoto ko livre o so yalti ma waɗ haala koyen ɗon feɗeli men joni jawde joni ko gasi haala kono hayso 1 minute tan o rokka en université Aline Diop Bambay logement ji ɗi ina ceeri probléme saaluji cours magistére ina waɗa saaha janggoɓe ene jogo probléme saaluji ɗi ina keewa yimɓe banggue restaurant kadi ni saaha ina waɗa ranguji ha heewa en tant que toon gonɗa ina waɗa ranguji musɗi kadi won rafateɓe toon gonda e deedi wiya ko pour caɗele ñamele ɗe kono ene waɗi logement ji kesi pul to banggue logement ji kesi banggue restaurant banggue taw cuwa udditede ina waɗi logement ji cuwa udditede tan morlal jiiri eɗen jinno arde Amadou Makhtar Mbow kono garanami non ki Amadou Makhtar Mbow kono garta koye Aline Diop ɗo gonɗa to situation ngaji ɗiɗon tan morlal jiiri d'abord mi salmini le directeur du CROUS de Bambey monsieur Baye Mayoro Diop ganduɗa hoorema guila wari ha joni kankone omona waɗa ko wiyete ko management participatif omo ɓatti étudiant ji omo ɓatti liggotoɓe pour mone kala anda holno yiɗiri waɗirde gollal makko e ko halfina ko ɗum ɗon foof ene gasa tawnan université Bambey probléme infrastructure ɗum ɗon le professeur Ibrahima Faye que je salue au passage le recteur o wona kanko wona sababu le nouveau directeur Baye Mari wona sababu ko état du Sénégal holno état du Sénégal woniri sababu so wiyama université foti wadde ko yimɓe nogas université ko foti wadde ko yimɓe nogas kocca capannayo neɗɗo gadda toon kadi nde mbaɗɗaɓe ɗon ha paari nde firti ko déjà ma wat probléme restauration par ce que restauration ponoɗo wadde yimɓe sappo gadɗa ɗon temedere neɗɗo amphi ponoɗo wadde yimɓe sappo gadɗa ɗon temedere neɗɗo centre infirmier kadu infirmier sa ala toon ko c'est modifié ko par le management de wonɓe toon ɓe pewni yimɓe ne cafro te ko affaire o ardani noon état du Sénégal foti tinnade
so tawi on mahi hunde on mbi ko sappo arata on gandi hankandi yimɓe fof on mbi marito ñan adduno univers idée goto o wi hankandi désormais tel nouveau bachelier sera orienté dans les universités publiques Sénégal état du Sénégal ko waɗa orienté ko pour wadde accompagner ɓe mbaɗa construire des amphithéâtres des salles de TD des logements des restaurants pour wawa wadde amasser nombre étudiant gadda toon ɗoɗo ɗiɗon probléme aji ko laamu ngu woni caɗele a haali emin jogui pavillon kesso de milli au niveau du campus 2 de l'université Alioune Diop de Bambey mais in foof gueɗel gotel administration ene foti no yarata milli o hay so paari hay sinno foof waɗama toon université Bambey jeeyama taw nek tagui jeeyama université Bambey jeeyi infrastructure ko caggal nde ministre des infrastructures ari toon waɗi inauguré hocci caabi totti ɗum le directeur tant que ɗum waɗani ko ministère des infrastructures jeeyi pavillon ngaji ɗi université ala hen gueɗal université ala hen dogal ko ɓen gori hen dogal par ce que ko kamɓe jeeyi e kamɓe jogui ɗum caggal noon ndeki ha waɗa inauguré hawtoti directeur caabi uddite étudiant ƴi koɗo service médical uddite étudiant cafro restaurant 1000 places o uddite étudiant ƴi gotto ɗum ñama hen ɗum fait normal mais tant que le ministre n'a pas encore inauguré ala et responsabilité Crous, ala et responsabilité le directeur Baymoro Diop que je salue au passage. Les nouveaux bacheliers, ils n'ont pas de et on aura plus de 3000 nouveaux bacheliers. Alors, nous avons yimɓe hewɓe ene kuccana université Alioune Diop de Bambey sa ƴeewi waɗino saaha goto wiyeteno ko université Gaston Berger c'est une université d'excellence hande université Bambey c'est une université d'excellence peut-être hande aɗa wawi wiide ene wuuli aɗa wawi wiide toon ene wuuli par ce que ko climat way kono climat fuutani ko noon way kono climat mais hande université de Bambey presque ce sont des formations professionnelles holko janggate toon ko économie ko management ingénierie juridique ko janggate toon ko sa yiki ha a yalti direct aɗa wawi nande marché de l'emploi du Sénégal jiida université Dakar sa janggi ha paari a yahat mbaɗa concours comme ça mbaɗa lettre moderne mbaɗa espagnol sa paari ma mbaɗa concours FASTEF walla goɗɗum liggoɗa sinon a jogoto diplôme aji ma aɗa ɗano hen tawa liggaki to noon sa yalti tan aɗa wawi nande par rapport aux compétences tigui hay hamam yewtere nde no weeɗi kadi wonno ko ganda mbi saɗa invite ɓurɗomo gandal nden dañata gandal hakkude men e capitaine ma aranno kono tan calminama walla mbaɗa morlal jeeni mbayneɗa hakkude capitaine tourma en garan hen kono andi taw gasi ha laaɓi kam en mbawano joɗade ɗo taw en calminani Seydina Oumar Touré directeur de l'agence de la presse sénégalaise APS directeur de l'agence de proximité de sécurité et de proximité ASP non l'enfant de Bagadadji ko gorko moƴƴo ko kankon aussi ko jiɗɗo leñol ngol parce que wonko hakkude makko ne gandodiri makko ne min kaldu tan kalmi wolof o wi kam Abdoul Kalen Pular ɓayde adnana Pular firti kankone won jaɓɓal e won tirgal ngo tiidina e leñol ngol kanko capitaine Seydina Oumar Touré directeur agence de sécurité et de proximité hande enen foof eɗen jii Daka Madina Gounass ɓenuɗo o darde nde o dari hen kanko Seydina Oumar Touré Daha Madina Gounass ɓenuɗo o darima hen darde no feewi o waɗi mobiliser ses services au service du Daka au service du Khadar et au service de Thierno Amadou Tidiane Ba yimɓe gandanɗa hoorema moƴƴuɓe ɓe yimɓe gandanɗa hoorema anduɓe ko état no yarata ɓen jiirata capitaine Touré tan ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema au moment où de servir no yonti nde o waɗi servir le Dakar de Médina Gounass o waɗi servir Thierno o waɗi servir Khadar o à travers eko Allah resnimo ko eɗen mbiyamo aussi yo Allah hoybin ko totta ko eɗen ñaagui Allah ko aussi président Diomaye watta makko haqqille hokkamo ha ɓuuri ko heeɓi ko par ce que ko gartam leñol ngol eno woniri kartam Kolda ni ko noon o wortini gonni titorgal e gartam leñol fulɓe tigui kasi ha laaɓi a waynima merci a jarama Bamodi vraiment mi salminima mi juurimama merci aussi nde mijiɗa kam en gona anduɓe ken almuɓe ken janggoɓe ken sukaɓe mi salmini ɓesgu Pété kala guila Pété ha Dakar ha diaspora ɓerɗe men ɗe kalto yaaha eɗen titoro wuuro ngo par ce que wuuro ngo ala ko jaranani men en calmini aussi le maire de la commune de Pété honorable Moussa Abdoul Thiam e eɗen mbiyamo kankone aussi ko halfandi wonde makko ndi yo Allah newnu ɗum ha newo mboɗo salmini aussi gorko goto jontaɗo ko wuuro amen o jeeya ɗum wiye Abou Keneme ko gorko moƴƴo o woni ko Belgique ko gorko baɗɗo fayida Bamou tigi en calmini Abou Keneme ko gorko ganduɗo holko woni neɗɗo omo andi neɗɗagal no feewi
kankone aussi mboɗo juuromo mboɗo juuro nenam e babam mboɗo wiyaɓe yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴina battat mabɓe Allah wallaɓe haaɓe tawe foof mi salmini pernaɓe kala ha tengti e leegal camɓe to jeyami ɗo merci a jarama yo jaam e kisal aduna wone ma ɗum noon wonani en belamma no feewi vraiment ko joom humpito jaajƴo kadi yo Allah sendin ngandi vraiment ka neɗɗo moƴƴo a yewtere nde hay ina walli en ni wonno pilmo ko nanɗo ɗemgal men ngal ko koye men kadi o jeeya ɗum taki ina walla no feewi ko hamme wiyanno ko hadema haalde wiye o fuɗɗi taw o jofnani wadde o walli en kanko no feewi en jettima no feewi ande vraiment emin jarnuma no feewi e ngal ɗo teddugal e humpito jaajƴo kadi mo joguiɗa o min mbiyatma tan ko jokku lawol ma kono eɗen jetto mo ganduɗa ko Sané Façon woni joom kayi solo tonggode makko ko 78 311 15 48 walla mbaɗa 77 489 92 58 78 311 15 48 77 489 92 58 émission holmbo woni an tawa ko tonggode temedde ɗiɗi e capannayyi e goho ko ɗo wayno to ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mon Allah jarama on jarama